en waɗo tiri ha ɓuri sembe goɗɗo sungulla ɓuri taw sembe kanjum waɗi taw acci waɗugo vidéoji ɗo kadi ko salata nder duniyaru ma on waɗi hande taw forcé hande taw wi waɗa vidéo tan ko ɗo dogga nder wuro mai fu waɗa vidéo tan wolwida ko ɗo dogga nder wolwa kadi ko ɗo dogga nder wuro mai mangol hala mai kam miɗo lara ko ɗo dogga nder Sudan tawi arduɓe maɓɓe kadi famay ko ɗo dogga nder duniya ma jotta nasti ɓiɓɓe Sudan bo nder kaɓeje hande ɗo ɓe warti ɓe pat maɓɓe ɓe tammi wartugo tan bana réfugié en ko nyama wala sei ya tan doggira gure goɗɗe lesɗeji goɗɗe ɗo ɗum tampugo hakkilo leader en maɓɓe ko walla arduɓe maɓɓe on waɗi ɓe nder probléme ji en ɗo lara hande faɓɓayɗo ɗon en ɗo lara noyi arabe en wonɓe kombi sudanais en may ɗo wonɓe ha wakkere sudanais may no ɓe waɗanno ɓe africain en lawono non famata kujiji banni on yaha on nastina ko e moɗon nder kaɓeji jotta on warti tan ɓiɓɓe sudan may tan mi toskugo ha nder leƴƴi gonɗi ha nder lesɗeji gonɗe kombi sudan may ɗo ngam to ɓe yahi toton to ɓe mofti ɓe ɗuuɗi en laari no Égypte ma ɗo waɗa ɓe maɓɓe to mofgal maɓɓe yetti toton noni ɓe tammi tan toskugo moɗon yetti ha nder lesɗe Égypte himɓeji feere wi'a hosata ɓe tammi fartugo to laari hande kujeji hala ko larani hala immigrant en ɗo yimɓe yahoɓe nder lesɗeji nder duniyaru kujeji ma ɗum probléme ji mawɗi hande duniyaru fu yiɗa himɓeji yiɗa leƴƴi goɗɗi warata ha nder gure maɓɓe wara ɗo jooɗi ɗo to kanjum man ɗo waɗa kaɓeji to ko ha nder lesdi bana lesɗeje Amérique ɗo en laari ɓe européen ma ɗo laari nde weeti fu jotta ɓe ɗo nde hunde mai ɓuri ɓe sembe ɗo himɓeji je yiɗi ha nasta nder lesɗe maɓɓe nder maayo ɗo laari feere may ɗo ɓe ɗon mbara ɓe nder maayo may ɗo ma sam hunde mai ɓuri ɓe sembe ɗo ɓe yaha tan bateau nde ɗo immigrant nde ɗo je illégal en may ɗo ɓe ɗo yaha tan ɓe yaha ɓe yandina ɓe nder maayo tan ɗo may fu yaha yettini may to en laari noyi marocain en jaɓi ceede ha Italie be pays ji Europe heɓa ɓe fadda himɓeji nastugo africain en je yiɗi nastugo nder lesɗe maɓɓe to ngam majum waɗi marocain en laari min ɗo noyi mofgal africain en ni wagar ɓe marocain en mbari no to ko ha nder lesɗeji bana lesdi Amérique ɗo en laari balɗe ɗo na balɗe ɗo ma daga duuɓi calinoɗi ɗo fu en laari hande hakkunde républicain be démocrate en pat probléme woni hakkunde maɓɓe ɓurga mawɗugo fu hala himɓeji immigrant en to kanjum ma woni hesi Kenya ɗo ma en ɗo lara ko ɗo dogga ha Texas ɗo nde weeti fu jotta ɓe ɗon mbara himɓe gonɓe nder Amérique mai ɗo yaha tan ɗo habda hosa bundukaji ɗo mbara himɓeji immigrant en je ɗo wara ha nder lesɗe maɓɓe ɗo yaha ɗo mbara hesi Kenya ɗo ɗon ɗo ni goto nder maɓɓe nder ɗo ɓe wiyata himɓeji je ɗo yi'a laral ranewal ɓuri ɓurgal marugo bawɗe ɗo wiyata ɗo white supremacist ɓe ƴonta ɓe to hesi Kenya ɗo ɗon ɗo goto nder maɓɓe hosi bundugaru yahoy ha nder mall ha balɓe sodata limseji kujeji bani en ɗo yahoy ha toton ɗo o andi bo ha mall may ɗo ɗum pat ɗum himɓeji na américain immigré en on yahata mall may ɗo yaha ha mall may ɗo rufi ɓe yite mbari jetati nawni ɓuran capanɗe gelɗe to ɗo pat hala himɓeji immigrant en on to ɓawo ton ɓawo hesi Kenya ɓawo hesi Kenya bo noyi goɗɗo feere bo hosi mota mangal bana mota wal ngal mi layata ɗo o andi ha balla himɓeji réfugié en ma yata joɗata ɗo o yahi tan o wa'oy dow maɓɓe laayoy mota kam be sembe non dogginoy mota kam mbari wa'oy dow himɓeji réfugié en may ɗo wa'oy mbari feere ɗo ngandi pat rufi ha yasi to jotta ɗo on ɗo sala yes daga ko arti non bo en laari no himɓeji ɗo yaha tan to ɓe laari ma to américain en laari ma ɓe yi bana nanday bana na goɗɗo haɗo ɗon ɗo ɓe ɗo fidama to ha Texas may ɗo ɓuray semaine salino ɗo ɗon ɗo goɗɗo feere goɗɗo himɓeji lesdi latin nasti ha toton ha nder quartier feere to nasarajo feere fidimo wato mai cartouche ji kam 16 balji 16 nasti nder ɓandu mako ko waɗi bo ngam oɗo wi'a yo kanko yiɗa himɓeji salte-salteji himɓeji warata nder lesɗeji daga lesɗeji latin Amérique latin wara ɗo joɗi ha nder Amérique kanjum ɓe yiɗa don ɗo on ɗo sala nder duniyaru fu yiɗa halaji
waroɓe janandi yiɗa hala himɓeji janandi warata nder lesɗe maɓɓe ɗo. To ɗo may ɗo on himɓeji lesdi Sudan famai kamɓe bo ɓe yiɗi ha ɓe nasta to ni may latati kam to duniyaru ɗo holla mon ɓe yiɗa hala janandi kam no en waɗata leader men na sai habda heɓa fadda bana leader africain en ɗo ko walla leader ji pays hunde ɗo je latin en ɗo no ɓe waɗata heɓa tata yimɓe maɓɓe tata leƴƴi maɓɓe tata ɓikkon leddi maɓɓe ya semta nder lesɗeji goɗɗi na sai ɓe waɗa stabilité politique na sai ɓe waɗa ɓe fadda hala habre na sai ɓe waɗa kujeji créa hunde ɗo kujeji opportunité je kugal na heɓa ɓiɓɓe maɓɓe joɗa nder lesɗe maɓɓe tata ya semtina hoore muɗum semtina lesdi bo to ɓingel leddi yahi semtini hoore muɗum na hoore mum tan semtini de semtini hoore muɗum e semtini lesdi muɗum bo e semtini non seulement semtini lesdi africain en fu ngam to ɓe laari hande e mofgal ɓale en on yahi ɗo yangiti ha nder lesdi feere ɗo ɗum wato larra ɓalewal fu on toskake donc ɗo may on ɗo sala donc hande ɗo may on de himɓeji leader sudanais en famai kamɓe ɓe yahi ɓe yiɗi jotta kam ɓe yiɗi heɓa ɓe toskata nder duniyaru laari no ɓe wadi no Somali en ɓe wadi be Somali nder lesɗeji duniyaru Somali en ɗo wala hunde toskaka on laari noy Ethiopian en nde weelo nasto nder lesɗe maɓɓe noy duniyaru yiri Ethiopian en on laari noy Sudanais je hunde ɗo Sud Sudanais en ɗo noy kamɓe bo himɓeji duniyaru wari be maɓɓe ɓe warti tan ɓe wala hano ɓe woni fu hande komojo fu to a wi goɗɗo Sud Sudanais yimɓe pat ɗo larama bana réfugié law on jangai ɗo may fu on wara on wi'a on di on nasti on waɗan kaɓe on haɓan be himɓeji hakkunde moɗon heɓa on sankita leƴƴiji gonɗi nder lesɗe moɗon to ɗo pat ɗum tampugo hakkiloji mawɓe arduɓe lesɗeji africaine may tan to mojo na ɗo wolwa ɗo ƴama mi wi'a yo ɗumen ɗo dogga hala mbara nder lesɗeji Amérique ɗo to kanjum ma mi yecci ma ko mbara nder lesɗeji Amérique ɗo ɗum kujeji on yo leƴƴiji duniyaru fu komojo fu ɗo yiɗi yo yiɗa wanyugo janandi on to hande hakkunde himɓeji je anda ɗo joɗi Afrique wi'a ɗume on ɗo sala hakkunde républicain be démocrate ɓe ɗiɗi fu ɓe yiɗa janandi amma yo démocrate en ɗo semta kamɓe ɓe wala kamɓe ɓe wolwata ɓe waɗata fasigaji ɓe wolwata laɓɗum tal ɓe yiɗa ɓe wiyata laɓɗum tal ɓe yiɗa janani himɓeji yaasi lesdi ɗo on sendiri ɓe be républicain en bo ɓe idéologie maɓɓe ko waɗi républicain en ɓernde mum ɗo metta ɓe démocrate en ngam démocrate en ɗo yiyugo maɓɓe démocrate en yo ɗo warti bana globaliste ɗo maɓɓitini dammugal jawle maɓɓe ɗo maɓɓiti jawleru muɗum heɓa kala komojo fu nasta nder jawleru muɗum wato may ɗo ɓe ɗo yi'a kamɓe républicain ɗo yi'a démocrate en ɗon kamɓe ɓe wonay très fort ha kujeji ko larani immigration ha jaɓugo maɓɓe himɓeji yaasi duniyaru donc kanjum on himɓeji républicain en pat ɗo ɓerni kanjum hande ɓe yiɗi ɓe hosa kujeji may nder juuɗe maɓɓe to province ji walla ko state ji je ɗo woni ha hunde ɗo kerol hakkunde Amérique may be lesɗeji latin en ɗo province bana Texas en ɗo jotta no ɓe ɗo gaɗa ɗo to nde immigrant en may ɗo wara wakkere latin ɗo ɓe ɗo sankita ɓe ɓofta ɓe lowa nder autobus ji ɓe sankita ɓe ha province ji je démocrate en woni bana Chicago donc ɓe ɓofta himɓeji may daga Floride en bana Texas en ɗo ɓe wara ɓe yerɓa ɓe ha New York ɓe yerɓa ɓe ni ɗo may pat ɗo yo ɓe yiɗi ɓe wi'a démocrate en yo on yo maɓɓiti frontiére ji on wi'a on jaɓan janandi to on kanjum on ɗo sala to je mbarugo ko ɗo sala Amérique ko ɗo sala ɗo pat ɗum mbarugo may ɗo ko ɓe aaji ɗo ngam laari himɓeji je mbari ko Kenya ɗo pat ɗum himɓeji on janandi on laari ha nder himɓe jetati may ɗo Hindu Indien en Coréen en latin en donc himɓeji may ɓe targeti waɗa no ɓe wiyata ɗo ɓe ɗafti ɓe andi himɓeji jeyata mbara may ɓe andi ha nokkure ha toyi on himɓeji leddi janandiji moftata kanjum on ɓe targi ɓe waɗi target maɓɓe ɓe yahi ha totton ɓe yahi ɓe rufa ɓe yite to ko walla goɗɗo mo laayi mota ɗo fu kanko may ko ɓe andi ha toyi on bal himɓeji immigrant en joɗata donc kanjum on jotta himɓeji waroɓe ha ɗoni ɗo kanjum on jotta ala moftugo to on himɓe janandi ɗo tata moftugo bal nokkure wore ɗo jotta on warta yo on warta hunde ɗo kala komojo fu kala mo mari haji waɗugo mon hunde hallunde fu waran andi on woni wara bo waɗa mon hunde hallunde ha ɓura sembe ɗon ɗo sala e himɓeji je mbari himɓeji je waɗi fiɗa may ɗo
ɗume on himɓeji on yo ɗum himɓeji on ɓe ɗon nder groupe ji fere ni groupe ji fere ɓe jona ɓe yo groupe mai ɗon idéologie maɓɓe ɓe ɗo wiya yo kamɓe lara ranewal kangal mai ɓurgal mawnugo nder duniyaru ko ɓurgal teddinejo to ka nder groupe mai ɗo kamɓe ɓe jona ɓe yo to goɗɗo mo yahi waɗi mbara mai ɗo kanko oɗon nder gangs fere ɓe wiyata yo ɗum white boy ɗum proud boy ɗo ɗum groupe on derke'en kamɓe on supportata yimɓeji Donald Trump ɗo to idéologie maɓɓe bo yo kamɓe yo ɓe yiɗa hala janandi ɓe yiɗa hala himɓeji janandi ɓe yiɗi Amerique mai warta yo ba ɗum je lara ranewal to nder groupe mai ɗo bo yo kanjum on himɓe famata nder groupe mai ɗo na ɗum himɓeji fere numa yo groupe mai nder groupe mai kam ɗum rane en tan won totton nder groupe mai ɗo rane en ɓe européen en ɗon nder totton e rane en ɓe himɓeji woɗe en ɓe latin Amérique latin ɗon ha nder totton e woɗe en ɓe arabe en bo ɗo nder totton hande ha Floride Miami Florida ɗo to on yahi totton on tawan kala leñol ɓurgol hallugo fu ɓe ɗo mofti ɓe ɗo gaɗa fasikaji mai ɗo arabe en ɗo heewi nder totton arabe himɓeji daga Syrie himɓeji je ɓe bombardi daga Syrie ɗo pat ɓe warti white supremacy arabe en Libanon en ɗo kamɓe mai ɗo ma ɓe ɓurata wanyugo himɓeji ɓale en arabe Libanon en ɗo kamɓe ɓurata to ɓe mofti be himɓeji Venezuela be himɓeji Cubain en ɓe mofti kamɓe ma on jotta ɓe ɗo gaɗa fas kamɓe ma on ɓe formi groupe fere ha Miami ɗo to goto nder maɓɓe on yahi mbari himɓeji waɗi kujeji mai ha nder Texas ɗo yawwa kanjum on ɗo sala ngam arabe pat to ɓe warti ha ɗo kamɓe no ɓe wartata ɗo ayinde ɓe lara maɓɓe ɗo boɗe walɗo nandoti be kujeji ɗo ɓe pat to ɓe wari ha ɗo so ɓe habda ɓe ɓaddita ranen mai ɗo kujeji je ranen mai yiɗi yo ranen fondamental en mai ɗo walla conservative en mai ɗo himɓeji Trump ɗo kujeji ko ɓe yiɗi ɗo to a wi aɗo supporta kujeji mai ɗo ni ɓe ɓamti ha dow yawwa donc kanjum himɓeji meɗen ha Afrique wara ɗo joɗi wiya min miɗo yerdi Trump ɓuri ni aɗo joɗi ha totton wala ko a andi sam wala ko a andani Trump sam ana aɗo joɗi waya a wiya émotion ji maɗa aɗo joɗi tan ga aɗo yiya mo woni ni wayna kanko na o ɓuranta em kanko o ɓuran Trump na o ɓuran himɓeji Biden a anda ko ɗo dogga sam himɓeji ɗon contre ma an aɗo joɗi waya a wiyo nde a vumi a wiya waya aɗo supporti Trump aɗo andi ɗume on message ɗumeji on Trump ɗo dogginana mi tammi yande to a wiyan aɗo supporti aɗo joɗi Afrique aɗo supporti ha ɗo ni ɗo to himɓeji Trump kam bo supportugo ma Trump na hisnatama yo mbarego himɓeji Trump to yande ɓe yahi ɓe hosi balmol to ɓe yahi ɓe wi'a ɓe fiɗa himɓeji ɗo bana irin groupe ɓingel fere hosi balmol yahi no ha nder hunde ɗo boutique alimentation ji fere ha wakkere ha New York ɗo o yahi tan o andi bo boutique mai pat ɗum ɓale en tan wonta to o mbari ɓale en ɗo to aɗon nder toton ko ana supporti Trump ɗo to ɓe warti toton kamɓe na ɓe yiya ɓalejum on ɓe ɓe andata yo ana aɗo supporti Trump to ɓe yetti ha toton ha ɓe mbara ɗo ko ɓe yiyata pat ɓe yiya o laral ma on ɓe yiyata to kanjum himɓeji meɗen je wiya yo kamɓe wala ko ɓe andi sam ɗo dogga min kana ndikanan Trump do nini ɗo ɗum soyde ɗum laafugo hakkilo tan wala hunde fere fu woni ha toton laafugo hakkilo tan a anda Trump a anda bo idéologie ji himɓeji tokkata Trump idéologie ji maɓɓe Trump bo kanko oɗo andi Trump be himɓe mako Trump oɗo andi ko waɗi on oɗo waɗa ko oɗo waɗa ɗo oɗo andi ngam kanko bo ngam o leader o foto o wolwa o foto o wiya yo hunde mai laɓɗum tan mi andi himɓeji amen bo yo ngam wonugo maɓɓe foti kujeji ɗuɗɗum on hawrata ɓe be maɓɓe bana julɓe ma yo nde ɓe ɗo andi himɓe Trump ɓe ɗo wanyi himɓeji gay en ɗo to kanjum on ɓe tokkata himɓeji ko moijo fu ɗo mari hunde ɗo bit mum amma sai on anda kam to a tokki Trump kam mi tammi halkugo himɓeji Trump kam to ɓe yotti to yande ɓe yotti ɓe wi ɓe halkan himɓe ɗo an mai ɓe artata halkugo ngam kamɓe yo nder to ɓe yahi bana ha bal fiɗa ɗo laral ɓe yiyata ɓe andata ɓe famata yo an aslan aɗo supporti ɓe kamɓe ngam ɓe ɗo yiya kala goɗɗo je bana mafu normalement o wona ɗum ennemi maɓɓe on ngam groupe ji mai ɗo fuɗɗino yo be KKK kamɓe on fuɗɗiri jotta nde KK ittama ɗo kanjum on ɓe wartiri groupe ji irin hunde ɗo Proud Boy en ɗo pat ɗo jotta ɓe wartiri ɗum ngam kanjum on ngam KK kam jaɓatake yak ɓoymano ɓe ɗon no terrorise noir en ɗo ɓe ɓorna limse daneji banni ɓe yahan ha nder quartier ji noir en ɓe terrorise ɓe ɗo jotta ɓe sanji kujeji mai jotta warti yo na ɓe jotta warti kamɓe ɓe warti bana groupe ɓe wiya kamɓe na ɓe ɗon ɗum politique on to parti politique je ɓe hosi bo ɗum himɓeji parti républicain on
to nda ɗo on ɗo sala kadi to komojo fu hosa kadi ko yiɗi ɗo hosa ko yiɗi kadi waɗa ko yiɗi ko fami en anda bo kadi duniya mai na banni wigo ma aɗo supporti Trump a anda ko ɗo dogga sam a anda ko ɗo dogga sam aɗo joɗi wali nder Afrique a lara aɗo wali redu ma ɗo heewi an yiɗugo ma a wi'a waya aɗa supporti wayne ko waɗi bo ngam wayne ngam wayne ɗo wi'a ko fottanima himɓe ji politique na banni yahata intérêt ji on ɗo dogga kanjum waɗi himɓeji himɓeji bana himɓeji yahuda en kamɓe jo waɗi kamɓe ɓe ɓuri yeso nga kamɓe ɓe ɗo andi pat ha pays maɓɓe be ha ɗo pat kamɓe ɓe ɗon jaa ɓe ɗo huda ɓe ɗo andi ko ɓe ɗo ngaɗa amma enen en wi'a be émotion min républicain démocrate non en ɗafta respect ji meɗen to banni mai kadi taw yetti ha balle yahata kadi to ɗo kam sai yeso kadi peace